أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. بندرابي بدنتال أرأن جولما دندانغال دنت دو يوترنده إن يتو بندرابي من ببندم أرأن دينما dendangal do yewtere nde ene yetti nden inde woni wonde to YouTube nde bandam ara andu diine ma gato WhatsApp to ko ara andu njuluma hay to Facebook liyeji di ene jahaton to dum doji réseaux sociaux ji kewdi ene heewi e majji Twitter en fof liyeji di ene jahaton dum non do jomum wawi hawrude hen fof so arima o hawru e windande wadande hen de so Allah jabi. Hande ko khutba men aljuma keblaten ko yahara hen to WhatsApp to e ko yahara hen to YouTube to fof baddaten lawol gotol bindande didi de fof ngardata ko lawol gotol to YouTube to ga non peccen dum wona bindande didi ha wela télécharger so Allah jabi. Khutba men haalanta en ko homtorade aduna, funtorade aduna wadiraka tan yo neddo o rew bele ma aduna tan yejjita laakara, kono neddo yaaka kadi yo rew laakara tan woppa aduna nde wonde aduna o ko hen laakara o mujjinte. Wadde non o jaggata e aduna he tawa o jaggiri dum ko mujjinde laakara makko. No jogortoda sehil ala funtondira mum taw ko humtirde haajuma badirta ko non badirta e aduna o ala funtondira makko ngam ha kumta haajuma mo jilotoda o woni daña laakara o. Kono non horo ƴettu fof tan batta aduna ngoppa laakara sa wi ada watta fof laakara ne adañata wonde aduna he ha ligganoda laakara o wadde ko kanji jadata. Kono non haqqille ma o yo buru wurorade to laakara to. Mbiɗen en jetti Allah mo ganduɗa kañum woni tagɗo ruhuji, kanko woni gurnowo ruhuji, kanko kadi woni tamowo ruhuji, kanko woni dokkuɗo ngurdam, kanko woni ittowo ngurdam, kanko jomiraɗo tedduɗo o. En ceedima deweteɗo e gonga ala so wona kanko Allah ala mo rendi e laamu makko. O tagi en e leydi o henne kadi o ruttinta en no wi so haaji o ummitina en e leydi he. En ceedima nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallam ko maccuɗo Allah, ko nelaɗo Allah mo ganduɗa haali ko juuti ko faati e maayde e caɗele gonde e maayde e alhaali hasbore e caɗele gonde to hasbore. O fammini yimɓe ɓe noon, o findini yimɓe ɓe e welsundu mum en ndu gonno, o ɓoccitiɓe e wemre mabɓe nde ɓe gonduno kanko nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallam, nde wonde ko ɗum woni mission makko. Yo kisal e yurmede e barkeji Allah gon e makko kanko nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallam, gona e koreji makko labbe labbinaɓe, gona e sahabaɓe makko ɗigguɓe ɓen ɓe ganduɗa ɓerɗe mum en fof jowiti ko e galle laakara o. Fakanu laha amilina, ɓe goni e gollanade laakara. Kadi ɗo jiiɗaɓe fof wolil mawti dhakirina, aɓe ciftora maayde, ɓe jejjita maayde ɗo ɓe goni fof aɓe ciftora maayde, nde wonde fayida gonɗo e wadde maayde sarama ko ha wawa riwandema wadde ko boni. So tawi aɗa gonɗini maayde, aɗa gonɗini ko haala caggal maayde ko, aɗa ɓadini maayde sarama, so jungo ma ngo ɗesi fotade yande e ko boni, haqqille ma o arti e maayde, te aɗa andi ɗum ɗo ko jogorɗa wadde ka jogorɗo namdede, te aɗa gonɗini namde biyaɗe toon ɗe noɗe namdorteni a ala hattan mum, tan a artirtu jungo. Woni wadde maayde sar mum ko ha wonanma garde fuu mo ene ƴewanma gueɗe ma mbasa wadde ko boni. Ni woni no ɓe gonirno kamɓe ɓen sahabaɓe hatta laqa wallaha haɓe kawre Allah jeyɗo binde o.
so ɗum ɓenni mi wasiyima on jiyaɓe Allah ma jafodon so en kalani no khutba o lelori e arab en kaali pular eɗen kewi wiide ko ɗum woni sababu ko ummini en ga ko ha paamen lowdindi tan wona hollude arab o kadi yanti hen en gona wawɓe ɗum no fewi walla en gona wawɓe ɗum tanni so ɗum ɓenni mi wasiyima on jiyaɓe Allah no mbasiyortomi hooram kulol Allah towɗo o jomiraɗo towɗo o wi ya ayyuha alladhina amanu taqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighad wattaqullaha inna allaha khabirun bima ta'maluna e hey mon gonɗinɓe Allah kule Allah ñiɓe e kulol mon Allah yo ndar kala fittandu ko ndu ardinani hoore mayru jango neɗɗo fof yo ƴeew ko ardinani hoore makko yo ƴeew compte makko mo uddiri o ko versi hen nde wonde ko namdateɗo ngande Allah ene humpiti kala ko golluɗo anduɓe kawri jomiraɓe haqqillaji kawri ala anna a'zama iqabin yanzilu bil umami laysa huwa tufanan yughriqu ko ɓuri mawnude e lepte ɗe ene jippo e leƴƴi wona ilam ɗufan ɗam ene yoola yumɓe waameji jooloji ɗi wona ɗum woni lepte mawɗe ɗe wona jeygol duppirade tan naata yumɓe volcanji puccito e yumɓe wona ɗum woni lepte mawɗe ɗe dillere leydi yumɓe maaya ha heewa ɗum wona lepte mawɗe ɗe wona ɗum woni ko halki yumɓe hendu tan ara bippa rondo galleji yaada hen wona ɗum woni ko halki yumɓe ɗum ɗo fof ko kawisaji ɗi Allah haali ɗum ɗo fof jeeya ko e kawisaji nde ande fa inna dhalika kullahu min al ayati allati qala anha rabbul ardi was samawati wama nursilu bil ayati illa takhwifa nde wonde ɗum ɗo fof ko e kawisaji ɗi Allah wi ene nelda te o neldirani ɗi e ɓe o neldata e mum en ɓe so wona haɓe kula omo nelda e mabɓe kawisaji o neldirani e mabɓe kawisaji so wona haɓe kula ɓe dutto kono wona ɗum woni lepte mawɗe ɗe ɓe leptirteɗe ɗum kay ko aɓe kulɓinire tan ngam haɓe mbasa yettoyade lepte mawɗe ɗe ɓe jogori leptede ɗe wadde holko woni lepte ɓurɗe bonde ɗe holko yaawi halkude neɗɗo tawde ɗeɗo geɗe ɗe gona kalkoje holko halkata ndeke innama hunaka ma huwa ashaddu min dhalika iqab non toon ko ɓuri ɗum ɗo sattude leptugol ɗum woni laawol halkare kala ko halki ko holɗum an yaghfala al abdu an rabbihi jalla wa ala maccuɗo Allah yeebo Allah yejjita godal Allah nana jiimimo o wona e wadde ko Allah haɗi mo wadde ay o jaggiri ɗum ko bolle puuyɗe o mona waɗa te Allah ene haɗi mo wadde ay o mona yeebi ƴeewki Allah ƴeewata mo ki o mona yeebi jaggugol Allah jogori jaggude mo ngol ɗum ɗo ɓuri bonde e kala lepte ɗe jiiɗa ɗum ɗo ɓuri bonde e halkare kala nde neɗɗo halki ɗum ɗo ɓuri bonde nde wonde ilam ɗufan ɗam so soggima ene wawi taw ko aljanna paaɗa so jeygol naate mon on cumi ene wawi taw ko aljanna paaɗon so tawi ko waameji ngari e mon ɗuggiri galleji jaadi hen ene wawi payon aljanna ittani on wonde julɓe kono so neɗɗo welsindima Allah ha golli bonande ɗum yaltinimo e wonde julɗo so yalti e wonde julɗo mo wona julɗo o ko heɓata ko ɗum woni lepte wona ko woni ga ko ɗum ga ka ene heɓa julɗo ene heɓa kefere so ari julɗo en naata hen kefere naata hen kono welsindade Allah ha woppa dewal Allah ngal fonno wadde ngal ay ko ɗum ɗo woni lepte ɗe ene nanna neɗɗo o e halkare nde wonde so tawi neɗɗo o yehi ha o heɓi ɗo o wawa serde e njooru ɓernde ɗum woni jiya neɗɗo o omo juula taw o dañata dahamme gonɗo e julde o te julde ene waɗi dahamme jiya neɗɗo ene janga Qur'an o meeɗata dahamme gundudirgol e Allah sa jooɗima aɗa haalta haala Allah so tawi ka naati e ma mbayata kono kuccodirɗo e Allah ni
kono so tawi an ada janga qur'an dum do fof wayani e ma non firti ko bernde nde ko fonno tinde dum ko iwi ton a natti jaggude réseau njiya neddo o yiya goski ene lelna yeso makko ronka artirdemo e Allah ha o mo wada don ko forani wadde e odo saha mo burno fonno burde artude e joomi ko o beydo kadi bewde o wayatanno leggal barangal ni ala ko tinata beedo ene gongda e mabbe do joomirado wi man hum fi ghamratin sahuna wa hila bainahum wa baina ma yastahuna Allah wi wa hila bainahum wa baina ma yastahuna heede hakkunde mabbe e ko be ngoda kadi mojjere nde be mbaawa danji ko be jinno danje e mojjere gaaya aduna be kebata to laakata to ne be kebata hankari abena e wemre mabbe tan aben don dengina te eden gandi walaw masadda'u wal maradu udwan min a'da'ina la sara'na ila at-tabib sarafi al memi en nokal foti fof nyawyal nokal way waade fof ma en bad fere njawno den jehen to docteur jeewen no eden ciafrira mballino den badido e goddudo fof gido men e gaño men fo mballino den nyaw o so ari o tabiti hankade ay wiata ko juldo tan safarat ma hay so kefer way safrude o kon sehilabe ko añodirbe so kanko jogi safaro alay sago jaha ton wadde en ballinto badido e goddudo mballino den gido e gaño fof i wadde non falimatta wani watta ghafuli walimatta rayusi watta kasuli idha ta'allaqa da'u bil qulubi wal bu'du an allamil ghuyubi i wadde ko hebi en ha eden ngama eden belsindo ko hebi en eden neeba so tawi rafi o yowiri ko e berde so tawi rafi o arti ko woddude en e joomirado jombirnidi tagdo kala hunde o so en jenanama ko dum do woni rafi ko berde goddi ha so ala juula atinata so ala janga qur'an atinata a hebata belema poddo hebede hen o ko hadarma yawnade safroyde ndedo bernde joomirado haali e deftere mum do wi alam ya'ni lil ladina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillahi وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون ده يونتناني ويوبه كوبه غوندين be Allah be de berde de jogoto kulol e der golle mabbe de be dewrata Allah e jamta wuli mabbe Allah e qur'ana mo Allah jippini e mabbe horabe nandu e ben be defte jippina no e mum en ko adibe dumunnaji njuuti e ben Allah munyani dumen ko juuti mbewi berde mum en jori hewbe e ben ko yaltube doftare dum non horobe nandu e ben so dedo gede kaawi ma haawe sa jeewi sa namdima kala neddo foti ko bande walla ko jananinki woni ko jananinki ajnabiyan kana aw sadiqa jananinki walla musiddo ma kala hen mo bawda namdade ma o qirrane ma o jabane kaado haala wonde kanko ne ko non o wayi dum tinata e bernde makko manan mo o mo wiya inni ara lil qalbi qasawa ma taw o mo wi ma minne be diya bernam de ene yori wa inna alayhi la ghishawa ma o wi bernam de ko wumpila ha o wattan ma hen walam a'ud ajid lil imani halawa imanagal bele makalatedo nan e imanagal sa gongdini Allah o min mi hebani on sa namdima manan biyo womo non wadde famal ladhi asabana
أمسحورون نحن حتى كبلت أيدينا أنحن بحاجة إلى راق يرقينا فالجواب نعم إنه السحر وعي سحر إنه الإشق الكامل للدنيا wadde noon holko heɓi en mbete ko en wilaaɓe haa juuɗe men tonga mbete enen jogiɗen haaju ko e mo ene mocce haa waawa moccude en jaabuwol mum aha kay ko en wilaaɓe hol mbilewu mbila ɗen mbilewu mbila ɗen ko yidde aduna gilli timmudi fewde aduna ɗum woni ko majjiniri en hono ni ɗum addani en hono ɗeɗo caɗeele ɗum noon ni woni nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallam o haali omo haalana sahabaɓe makko wonde ngolɗo leñol angol jogori heɓede rafi njooru angol jogori paralysde tawde ko noon yimɓeɓe pamirta rafi njooru e dendangal terɗe maggol haa gaño jippo e nder dingiral leñol ngol tawa ngol hattanta leñol kaalaten noon ko julɓe tawa ngol hattanta nde ngol dillata habri imam ahmad e abu dawud an thawban radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qala yushikul umamu an tadaa alaykum kama tadaa al akalatu ila qas'atiha ene jogori arde e leñol he ene ɗeɓa nde noddudirta e moɗon onon leñol ngol añɓe hono no ñaamoɓe noddudirirta e lahal ɓaduɗe ha ñaamen añɓe noddudirira e mon noon ngare naaten e mabɓe ha bonnen woodi biiɗo nde kaɗo haala o wiyani nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallama ɗum so waɗi on saha wo min qillatin nahnu yawma idin ko sabu famɗude min qala nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallam wimo ala bal antum yawma idin kathirun walakin ghutha'un ka ghutha'is sayli wala yanzi'anna Allahu min suduri aduwwikum almahabata minkum wala yaqdhifanna fi qulubikum alwahana o wi ala onon nyande hen olon ɓuri heewde kono noon keewal mun ittani mbalon kono nduuño anduɓe nduuño sa yi ilam ene ara walla waame ɗo hoore ilam ɗo ɗemgal ngal ɗo woni ɗo ma yi salte gardowo hen o wona nafowo ko noon mbaɗon way kono nduuño waame kadi ma Allah ɗoof e ɓerɗe añɓe mon kulol ngol ɓe kulno on kala gaño kulnoɗo naatde e nder julɓe sababunde julɓe ɓe fimde ɓe jogi ma Allah ɗoof ngol kulol e ɓerɗe maɓɓe ɓe mbawa naatde e nder mon kadi ne ma Allah waɗ e nder ɓerɗe mon ɗe ko wiyete wahan holko woni wahan woodi namdiɗo ɗum nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallam ko lohre kono holnden lohre o wi nelaɗo womal wahanu holko woni wahanu mo kalɗa o nelaɗo wimo hubbu dunya wa karahiyatul mawti yidde aduna e anje mayde ɗum woni lohre heɓore on saha nden woni lowrende e ɓerɗe mon yidde aduna e anje mayde gonɗi nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallam sabu sa ƴeewi fama min baliyatin wala raziyatin illa wa sababuha hubbu dunya wal ightiraru bima tubdihi lana min zina wonani hay jarrabuya goto mo yimɓe ɓe jarriba
wonani hay caɗele goote keɓɗe yumɓe ɓe so wona sababu o ko sabu yidde aduna sabu homtorade ko aduna o feññinanta en e cuɗari sa yiɗi namdo goppuɗo julde hol sababu ko woppiri julde joɗiɗo tan ha waktu ɓenni ƴeew holko woppinimo julde ma o wiya ko liggeyam o ndennomi ɗum woppinimo julde ko liggani aduna komi jadannoɗo e kaari ko aduna ko ƴeew tan namdo goppuɗo julde o ko woppinimo julde ma taw ko aduna wona kamɓe ɗe me dewala Allah ha goppumi julde ala ko aduna wasa alumani azzakati lima mana'aha namdo ɗe caliɗo tottude askal ko haadi mo tottude e hade jawdi ndi yaade ko aduna wona kam sabu rende diine makko haadi mo tottude ala ko sabu huccude e aduna yidde mo sodde galleji o yiɗi ɗi otoji o yiɗi ɗi o haɗaka sodde ɗi kono yo yaltin haqqe Allah namdimo o wasa alu sariga lima saraga ƴeewe gujjo tan ko wujjini mum ko sabu aduna rentade mayde e yilade aduna ɗum woni ko wujjini mum wazaniya lima zana ƴeewe zindo pijjuɗo emo resani namdo ɗe mo kanko de holko waɗiri ɗum ko aduna wona dewal Allah kamo fandi hen wal mughtasibu lima ghatasaba teddo kake janane namdo ɗe mo ko tetiri ko aduna war rashi lima rasha jeenɗo holko addani mo yende gonɗo e ñawore ne itta ene yeena holko addani mo yende e ñawore nde e ko aduna sinno ko hulde Allah wonno kay o panno ñawore nde ñawere wala wol kono o yeenata mbere mo heba gonga wa akilu riba lima akal ñamɗo ribane ƴeewe kañumne holko ñammini ɗum riba ñaami o ko aduna ɗum ɗo fof ma taw innahu hubbu dunya wa karahiyatul mawti ko sabu yidde aduna e anje mayde ɗum noon wadde wodani moni kala ko reenade hade on nandude hade on podde e ɓen ɓe Allah wi e mum en wala tajidannahum ahrasan nasi ala haya ma tawɓe kamɓe ha joni haldateɓe ɗoɓe ɓuri yumɓe ɓe fof reerɗude e ngurdam wadde noon ma en taw jiyaɓe Allah moccorɗi ɓurɗi wawde nafde maana en dañata moccorɗi ɓurɗi wawde nafde en dañata safara ɓurɗo wawde sellinde e findinde ɓernde e ngoɗo mandilo e findinde ɓernde e ndeɗo welsindare hono siftorde mayde ko ɗum tan woni safara mo ene tindina ɓernde nde ha jomum o wawa wade no moƴƴi siftorde mayde ari hen ɓure kewɗe ene waɗi nafoje kewɗe bindi kewɗi ngari hen ene jogui ɓure mawɗe ene jeeya hen tan so neɗɗo o ene siftori mayde ene waɗi mayde sara mum maɗum addanmo gollade ko moƴƴi maɗum ittumo kadi e jortoji ɗi ganduɗa ene kaɗamo gollade ko moƴƴi wiide tan ha ɗum ma iw hen so omo waɗi mayde sara makko maw iw e ɗin jortoji biyeteɗo Abi Hurayrata yo welu ya Allah won e makko o wi nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallam wi akthiru dhikra hadimil ladzati kebbine siftorde ha joni kelowo dahammeji way kono won biɗo hol kelowo dahammeji o wi al mawtu mayde biyeteɗo Ibn Majah mo habri ga Ibn Umara yo welu ya Allah won e makko wonde nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallam namdanoma hol e gonɗinɓe Allah ɓe ɓurɗo o wi ahsanuhum khuluqa ɓurɗo moƴƴude e mabɓe jikku qala fa ayyul mu'minina akyasu o wiya kadi hol e julɓe ɓe ɓurɗo ƴojje o wi aktharuhum lil mawti dhikra ɓurɗo ɓe hewde siftorde mayde on ɓuri ƴojje wa ahsanuhum lima ba'dahu isti'dada ɓurɗo kadi heblanade caggal mayde keblaniɗo laakara on ɓuri ƴojje
ciftorowo mayde e keblaniɗo lakara ulaika al akiyasu ɓeɗo goni ƴoƴɓe wa an ibni mas'udin anna nabiyallahi sallallahu alayhi wa sallam qala dhata yawmin li ashabi wonde nelaɗo o wonde o wi sahabaɓe makko istahyu min allahi haqqal haya'i kerse allah fodde no allah foti hersirede i sahabaɓe ɓe mbi inna nastahayi min allahi ya nabiyallahi walhamdulillahi amin jetti allah nelaɗo amin kersi allah de qala o wi laysa dhalika wana noon wana ngol kersugol walakinna man istahaya min allahi haqqal haya'i falyahfadhir ra'sa wama wa'a saɗa hersi allah gonga e gonga hoore ma nde renat ko nde mofti ko soomi e mayre ko nde resda ko nde rena ɗum holko hoore resda hoore ende resda gite ene resna hunuko ene resda kine horo urno ko harman ma horo haal ko harman ma horo ñaam ko harman ma horo ƴeew ko harman ma wal yahfazil batna wama hawa yo reedu ndu ne yondu rene e ko reedu ndu jiimi ko holko reedu jiimi ko e ngoragu makko walla ndewagu makko reedu ndu ne ndu wasa ko harmi wasa nadde mayru ɗo ndu jiimi ɗo ne ko harmi wasa waɗede ɗon kadi wal yadhkuril mawta wal bila yo siftor mayde a joni e rappende wonde caggal mayde nde o waɗa hen haqqille makko o wi wa man arada al akhirata taraka zinata dunya so neɗɗo woni yiɗi lakara gonga e gonga walla cercuɗari aduna maana cinkala aduna wona ɗum wonata himme makko ko lakara o faman fa'ala dhalika faqad istahya min allahi haqqal haya so neɗɗo o golliri hono ni o hersi allah fodde no allah foti hersirede mbiɗen jiyaɓe allah jawne ɗe e gollude moƴƴereji ko adi nde arata kelowo dahammeji woni mayde barakallahu li wa lakum fil qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al ayati wal dhikril hakim mi salmini moni kala e mon mi juurima mi weltima ko do khutba men hande haadi ko Bokar Ahmad Diop to Nouadhibou amin biya on ketki jam on jarama yo Allah hokku en tawede aljumaji goddi limtindi mbawen hokkundirde hen bindande ko ene nafta en e aduna men e lakara men kala on jarama no fewi ne kadi on jarama